lintugol so min linti tum min faja yettobaɓe ɓe innayi min lintiɓe min lintali yetta jalloɓe ñaaɗa inna fiyondogo lintali min yetto min linta ɓen ɗo yetto bari ɓe inna onon kadi minen kadi pourquoi accuɗon ɓe mbawa min linti ɓen ɗo yetto soɓɓen kadi no haalde yetto sillaɓe kamɓe kadi ɓe haalde yetto camaraɓe ɓe no innude men tanamuna min innaɓe tanamu feeñe ɓawde min landi so tana wala e mo en tout cas minen tana wala ga ko welo welo molnago min heɓata fewdirgol e mon e nouveau émission mo manduɗa émission keso paykum mon kesum paykum kunnakum kesum mais ɗo nini ko kesum voilà donc paykum mon kun paykum mon kun DJ Bass mawɗo futti takku seeɗa o jeyala nebbantude hino manki wo guiñernin ɗuuɗa koso hewtama sino donc ko ɗo tumme rewata min noon saɗi mon ko tooli kanuɗa woni ka émission mon sabbo hirande émission sabbo hirande ɗon andi o erɗo haray woɓɓe no yuti golle madan on ɓawde waɗani ɓe ndiyan ɓe looti ha ɓe laaɓi ɓe jooɗi ɓe habbi hirande woɓɓen kadi salibateri ɓen nini kamɓe kadi ɓe jooɗi ɓe habbi hirande donc ko ɗon tun yaten émission sabbo hirande ɓe ganti noon ko émission manduɗa o wonay honnenete futuro juulo futuro juulo gueƴe jooɗo ɗon har ɗo weela ɗon mari souci ɗon mari stress yaadon amen daron men min yaada mi weltino donc eyi ɗon andi min hatta ɗon hande komi yiya ton kono bientôt o watta yiide invité ɓe molanaɓe ɓe anduɗa ko des artistes comédien ɓe anduɗa wonɓe ɗo e Sénégal ko ɓe woni komin yadata ko émission sabbo hirande émission wona accangal ko sabbo naɓora donc min hiwro o mo anduɗa woni équipe technique Jama TV le caméraman mo anduɗa so yiilan image o no laaɓi boyi ko barke Allah e makko caméraman jon o weltanama fota wona seeɗa min salmina o mo anduɗa kanko woni ka rukku so yi si ɗon darde lan woni seeɗa o yi Allah o yi clip naati maɗo o yi bindol yaltiɗo maɗo o yi goɗɗum a physique ɗon ko barke Allah o mo anduɗa woni wuuri mo anduɗa kanko wonani men ka rukku so nani rukku kun ko rukku kun woni ka rési donc mi weltani kam fota wona seeɗa min salmina toute la communauté guinéen mi ejitali hay goto donc émission mon mo anduɗa woni émission sabbo hirande ko noon to welta so weltike ha o welti ko falama arde naate noddon men ka anduɗa woni ka 78 116 82 38 watton wawo natugol min salmina wonɓe ka galle ɗo ɓen fof min salmina wontirɓe partout no daara men toute la communauté guinéen les femmes rewɓe worɓe fof mi ejitali hay goto en tout cas ko honno wonde wadde e yahay tun attoten koko anduɗa woni udditen émission waɗa inauguration ha way somi inni inauguration hakkilla yayi e Macky Sall Macky Sall président de la République du Sénégal président ɓuɗɗo wawde inauguré on so ari waɗgol taw inauguré o fuɗi ko wirade o fuɗi ko wiragol taw bonjour monsieur on est là pour inaugurer une émission qui s'appelle Sabbo Hirande pour toute la communauté guinéenne qui se trouve ici au Sénégal. Voilà, donc c'est un plaisir de l'inaugurer avec Jama TV. Donc tous les téléspectateurs qui vont appeler dans cette émission, il faut qu'ils appellent au 78 116 83 38. Moi, président de la République Macky Sall, je vous dis regardez cette émission. Merci beaucoup. Yehendareng o manduɗa woni so ñiwi ɗon e yaha kanduɗa woni Fuutatoro yehendareng ko Fuutatoro moni udditirde émission yehendareng o manduɗa woni Baba Mal wo ko mbaɗantami ñolelle ko mbaɗantami uuri ko waɗantami uuri ko waɗanta
jakar o bilay mom tan gol bu mo jakar o bilay mom kam mo jakar o mom tan gol bu mo jakar o bilay mom kam mo jakar o bilay mom tan gol bu mo jakar o bilay mom kam mo jakar o mom tan gol bu mo jakar o bilay mom ni len kar len subhana malafi len subhana malafi len subhana malafi oh kay neta baroni Ibrahima. Merci beaucoup Elas Beydi Baba Mal manduɗa woni leader groupe manduɗa woni groupe Dane Leñol donc en salmini fuutankoɓe Fuutatoro naɓe Matam naɓe Agnam Goli naɓe kamɓe fof ɓe salminama en tout cas fulɓe fof ko gotum simini fulɓe fof ko gotum ala pullo Fuutatoro pullo Fuuta Masina pullo Fuuta hono ɓe winete merci beaucoup hakkilla yeehi o manduɗa woni Sista Disa manduɗa kanko watta ɗo émission nantodiral pulago a ɓuuri ɓuuri waɗiranni kollunko jem donc mi faala on siwoɓe ka émission ɓe ga page Facebook waɗon partagé waɗon kadi comme ɓuuri no waɗani mi kollunkum kom mi landi ɓuuri minimo ɓuuri e gara ɓuuri hakkilla yeehi o manduɗa woni ɗum ɗo ko nanen par ce que ɗum ɗo iɗanin ni sina wadde émission mi wata haalirde ni comme ni mais nane mi tawi wona minimo gara ɓuuri hakkilla yeehi oɗo Sista Disa nantodira ɓuuri ko nantodiral fulɓe wattila ni kollungo merci beaucoup mais salmini Disa manuɗa mo waɗa tous les samedis à partir de ɓuuri yaltin kadi kollungo à partir de 18h ay hande resi no resi ɓe nayi ɓe wi goɗɗo go kadi Siraji Jesabi Diallo hakkila yeeyi makko Siraji ko wonayno karukkum o yeyano hoore tun kono oɗo ko cœur waɗinmi ha simi wattanani nono ñande goo mi yawi rési kam mi heɓata utte par ce que Siraji ko yeƴugol hoore simi ɓattodirno waɗa elan kum oɗo on ko ni komi haali o big up merci beaucoup mi weltanike mo en tout cas fulɓe fof salminama ko ɗon mi rewata mi salmina Baba Ablaye Diallo mo anduɗa ko makko baɗo mo naɗo mo anduɗa wonɗo toon e radio télévision fulɓe ɓe salminama fota wona seeɗa yejitali kala wonɗo men darde en tout cas numéro on no afficha les on falan pasibo de nodda men kanduɗa woni ka 78 116 82 38 wawon noddugol wono wonɓe ka page Facebook ɓen ono kadi on hiwrama ɗo wawi wadde commentaire hatta kadi ɗo wawi noddude men kanduɗa woni on numéro affiché ɗo ɗon merci beaucoup aussi wo maximum de partage merci Osil en tout cas aɗa wawi natugol min salmini kala groupe théâtral wonɗo ɗo e Sénégal Osil e Also ko artiste ɓe marɓe talent mi anditina on mi adday ɗo invité ɓe onon na ko susitu marɗon ko susitu marɗon mi addoy ɗo payle ɗe anduɗa ko confirmé susiɓe joguiti o manduɗa woni Osil e Also groupe mo anduɗa woni groupe fotti folide piton e Tingueji ɓe hiwrama fota wona seeɗa ko ɗon tum mi rewata mi yiwa Tingueji mi yaha ha kanduɗa woni mi yetta teruwal ngal mi yaha ha Médina mi salmina groupe mo anduɗa woni groupe Doma TV ɓe weltanama fota wona seeɗa Aliya groupe Doma TV kan kadi o hiram fota wona seeɗa o musique Baba Mal ɗo fiiɓe anda Baba Mal ɓen par ce que no woodi ɓe anda Baba Mal kanko ko artiste jo international Baba Mal mi anditino fiiɓe anda Baba Mal ɓen ko o yimidi e Binta Laali ko ɓe natta ɗon aduna ko jikene alhamdulillahi mi sikki ɗo maniti Allahu lando yiɗi Binta Laali so Allahu lando yiɗi Binta Laali so Binta Laali yiɗi Baba Mali Baba Mali yiɗi Fuutatoro Fuutatoro yiɗi Fuuta Jalo Fuuta Jalo yiɗi Fuuta Masina
ɗum ɗon ko Binta Laali haali ɗum mais Baba Maal no woodi ko on tuma Baba Maal kanko kadi o arta koynata ɗon après ko hikkoto ɗon ko hikkoto ɗon kono mi andintina on kala ko yiɗon musique kala ko yiɗon musique fitiri waɗi o yaha artiste jo ari yimi yergini o yaha ari tun jaɓini ande ko artiste ɓe neɓuɗo ɓe par ce que oui c'est ça si a par exemple ko annduɗa neeɓi si goɗɗo haalnima ɗum par exemple mi noddi ɗo wuuri minimo wuuri handiti fewɗo arayno ɗo yombol tourna noon men ɗi ati hatal jamen so tawi o ejitino par ce que neeɓi mo waynude ko ɗon noon Baba Maal ardi ça veut dire kanko e Binta Laali ɓe neeɓi ɗi ndesan histoire marɗo importance kala mo yiiɗa réussiri nanti nde woodi kaw rewi Baba Maal yuri Fuutatoro ari hono enete Thiaroye Gare Baba Maal ɓe ari Thiaroye Gare ko soccu wonno yeyde ɓe neɓe ɗumannade ɓe andi Thiaroye Gare Baba Maal no yeyde soccu no yuri Fuutatoro no yeyde soccu no ari Thiaroye Gare no ari ɗaɓɓere ko gosorgal Baba Maal yeyta Binta Laali no yuri Fuuta Kamen kanko kadi mo ari Thiaroye Gare yeygol banana ah oui merci beaucoup mi salmina wontirɓe yeyoɓe tawe banana ɓen jooɗiɓe wakam ɓen no daara men jooɗiɓe Pikine jooɗiɓe nokkel ɗin fof ɓe daara men woɓɓe ɓe ndesan sa moytaki har ko kilo tati ɓe mari kilo tati banana watta ka tabal ɓe yeeya fi honɗum fiwata ɓe wujju fiwata ɓe ñawle fiwata ɓe ƴettu koɓe jeeya ko fi yoɓe gollu ɓe heeɓa ko anduɗa no dagui ɓe wawa dankorde ɓe wawa tambitade ɓe guureji mabɓe donc yo Allah walluɓe kamɓe ɓe anduɗa jooma tawe banana kono ɓe hatta kadi mi haala nonente Binta Laali so yuri Guinée o ari Thiaroye Gare yeygol banana o andi kala ñiɗo to ari ɗaɓɓere nden ko banana watta to inde Binta Laali e Baba Maal fotti Baba Maal no yeyde gosorde Binta Laali no yeyde baba no yeyde ɗuma nonente no yeyde banana e foti ɓe buɓɓodiri ɓaɓe buɓɓodiri Baba Maal ko tukul Haalpulaar haala maɓɓe kan e haala Binta e haala men kan no ko haala wota kono no seedi seeɗa Baba Maal aɗo ɓe buɓɓodirde moni haalde Baba Maal no jogiti soccu mo gono gosorde coɗon gosorde coccorgal andi kamɓe ko ɗumenta gosorde coccorgal Binta Laali iwri to banana on Binta Laali ko neeɓu wongol artiste jo ko andita artiste jo gila ko woni pay ko a taway style makko ko style artiste banana on hey banana on mo be ala ndade ko ni yatom pamano en coccorgal tumɓe foti ɓe buɓɓodiri ɓaɓe buɓɓodiri kamɓe ɗiɗo Baba Maal inni mo ayne goɗɗo ka ligne Baba Maal inni mo allo non Baba Maal inni allo komin inni allo salamu aleykum Walaikum salam. Min ni ko music mi fala yokkan ka tele ɗo a yurata ko men na min a yurata ko men on jarama nana ton no masude ɗay jaam hi ko ne netteɗa ɗon no damen on to taw na ko music sey fo no mi fala sakkiti ɗon ok ko ne nteɗa min Aja Minete Aja mana Aja merci Aja ɗon no damen on to ɗano damen on to aw Aja ta kuppu Aja la windude inde ma nde mi gaynaɗi ta hersinan Aja on to noddata men allo Aja e parti merci beaucoup mi weltanike mo kanko Aja womo lando somo faala so mo annduɗa woni Sayfon Balde mo sakkiti yaltinde o mi hokke momo Aja habbotugan Aja tamate ka ko Aja ɗum o dore on accita mbaɗa publicité Aja merci beaucoup hono inete Baba Maal ɓay Binta Laali ɓuɓɓikemo Baba Maal ni Binta Laali an pullo an ko mbatta ni a jewta ko jata ɗon Binta Laali nimo he min noon sa yennilan min sa yennilan ɓe yewti ɗon haneɓe seeɗa goɗɗo ari ɗon tawi ko famowo ko pullo Fuuta kono mo fama haala Baba Maal kan o yewti ɓe numani waɗe doyi onon fof kon fulɓe on fof ko fulɓe mi accata mi gaynto allo salamu aleykum allo salamu aleykum Waaleykum salam. On jarama de tan haala toon yiɗomi jamaɓe futti alhamdulillah inno takku seeɗa kadi ko waɗi ñama quoi
ɗo andi noon pijiri no seeri ñamata ko wata heɓude ɗo ñama ko onon ko 500 sotto lagandi inde nden Osil Wareya honno way no welde fewndi ɗon e jam alhamdulillah onon liggoynoɓe Tengueji yettude Allah fof no e jam ene Osil abbi ka téléphone ma wonɗa landarugol walla ka télé wilma bilan ka téléphone welan ok Osil Wareya no ɓe Tengueji waɗi kori ɓe suivre émission kamɓe kadi wayɓe suivre mo moƴƴat mais wakkili on kadi ɓuraɓe ko wakkilode ok merci beaucoup kono yiɗon émission kono yiɗon Jama TV no Jama TV moom sino fuɗɗori ni yarata aray koye mbeydu jokkitagol yata yeeso inchallah Allah ɓeyden wallugo tanko jogi allahuma amin merci are on hertanama mais humpitino ok kikalare raɓɓidu ndene no ɗon also non also ala ɗo taw mais wonay ɗo joni calle ɗe ok merci beaucoup ara o salminima ɗon o salmina ɓe ndaɗe men fof bo ɓe ndaɗe men tawi o partage ko noon nafata hen ok merci beaucoup merci ok jarama ok merci beaucoup kanko woni Osil ko mi anditinon ko groupe ko artiste jo comédien waɗowo théâtre kanko mi anditinon o groupe momi haalinane woni groupe fotti foli ko tongo tawa kanko e Also donc ɓe weltanama depuis tongue Tengueji donc wuuri mi taƴay ɗo taw bammalon histoire bammal e bintanale on ko mami kuppa moɗon par ce que fiyon ɗum téléspectateur ɓe fuɗɗike noddude honno innete goɗɗo no ka ligne en nayyi ka walla allo salamu aleykum waleykum salam wa digge no waye waaw jantun nala ton jantun ni no masude seeɗa inde nden ɗo noddamen on to miɗo inde Ibrahima miɗo noddam depuis Gueule Tapée Ibrahima depuis Gueule Tapée Ibrahima ɗo ɓe Gueule Tapée wa depuis côté Médina Médina Fass ok ye fota min darɗo kadi émission mo no itami wula kadi to 20 on ɗo ok ko ɗo ɓanni hirande kam ɓanna hirande non ɓe yaalu noon taw hirande émission ko sabbo hirande innagoy mo waɗa tous les mardi min émission ko sabbo hirande o innete émission ko sabbo hirande innete eyi ko ɗon simi landi si ɗon ono yiɗami ara domugol kam on ko ɗum waɗi min noon ko hande ɗon mi hawrodiri e monde mbiɗo wurɗarde émission ko hande o fuɗɗi Ibrahima no ɓe Gueule Tapée waɗi ɓe fof hiɓe e jaam Ibrahima ko MK ko S MK ko S ko marié ka ko célibataire awa ɓayi an a yiɗa ɗuman mi waɗa sutura ka télévision ɗo non ko célibataire ye awa mi nani ka météo o jangol no ara ɗo jangol wongol ardengol ɓuuray ko Allah dandu coronavirus awa min do lam falno jombude ɗe balɗe me jomum mi yeddi on tawi modi makko jaɓali mi wadda pere on Dakar ga quoi na problème ok Ibrahima Gueule Tapée ok ko mo weltantoɗa Ibrahima depuis Gueule Tapée ala hewro haray ko ɓen ɓamɓe wuuri Ismaila Souaybou Ndiaye ara mi wuro ɓen ɗon fof ara o kollangal son Sayfon Balde nene wala naturel on sari no moƴƴi no big up respect ok grand no big up respect merci beaucoup a weltanama ok merci beaucoup Ibrahima depuis Gueule Tapée merci beaucoup mi weltanike mo ar men nebi raɓɓude siga ɗi émission ji ɗo mais le premier femme en heɓaɗi quoi tous les mardi he ko tous les mardi nani ala problème joni chaque mardi 20 heures min habboto kerari o neeɓi ɗaɓɓugol so faɗi émission ji ka billahi har min ronkuɗuno e nder Dakar hewtina ton ok merci Ibrahima ɗo fimon ko dow ɗo weltanama
Ok, merci Ibrahima. Yay! Merci beaucoup Ibrahima depuis to ngel tapé me weltani ke mo photo wona seda me weltani ke wontibe Medina Fass donc me nganditino Medina Fass kaka quartier ame Medina me salmino mo da woni wuska depuis to nge Medina o weltanama photo wona seda donc Ibrahima haali do ko marani mi importance Ibrahima de boy nodda ina sayfon nene aja noddi ini sayfon nene hayo yuraki aja hayo yuraki na aja noddi ini sayfon nene kono kanko noddi o ini naturel wa Ibrahima ko mbo nda haldude fi affaire naturel ko nda memide Ibrahima Ibrahima noddi tum fo no andi ko sayfon keso yalti nene kono Ibrahima kanko ko naturel he no wodi jomo nda barindagol he wuri voilà big up on voilà prépare nangol son donc kadi nani sayfon naturel on parce que il faut ko ara quoi merci beaucoup me weltani ke kala wonno men darde en tout cas wontibe ko page Facebook ben abomi dirna jullere nototende téléphone rek merci beaucoup me weltani ke kala wonno men darde o saydo en tout cas wontibe ka diaspora ben kambe kadi be salminama ko don tumi wertanto o mandoda woni Mouhamadou Diallo depuis to nge France mandoda joma ko paykun markun talan wakilido mandoda o mo golle labade donc me weltani ke mo depuis to nge Lyon o weltanama foto wona seeda tawi goddo no ka ligne a jonna ila mosina dum tum yehenda ren clip mandoda woni Rika Jomba joni se gayni arten ka plateau men tanala so plateau men ay wa sabbo sappo hirande on tigi no wela seeda mi jillindira taku e jakatu merci yendaren équilibre kan wuri sayo pari da wala mo jonnude antuma mi ara mi gayni to soir do baba mal bintalali on ko a wuri mo be mun daru tejini fota adade non do gallatade simini allo salamu alaikum futti noy di takku seeda mawdo futti noy di ojji seeda mawdo futti noy di nyama ko seeda e mawdo futti noto lando namu mawdo futti beydu takku seeda mi junjay ka ojjini seeda ko dum to marda ko yima allo assalamu alaikum alaikum salam on jarama tan lato ko jantung yettude Allah e pihanki e hande e fendo fewdi do hafekati ka jettugol Allah jango kadi way on duddini ka hala mon de onon est ce que mi dirata ron do na lato ko nanguda don no butti kuyom ok wini esena commissariat police question do falno da noddude anga falja ko commandant woni on ka ko dum do ko sappero ba warda ma dudi ka antenne men do ko ndiyam mi faala be addu be hibba ma don bay fendo ni lang andi a wuli kan kili no bido na ba wenti en ok hada mi ngaño honno magete don modi hamma lay bolol do no tame gonto menen nodda on do e do honno wente e daaro cubbu hana ko ligne waddon boggol ngol de mi anda non say gol teddi wala gol tedda parce que no wondo me ideni say ko crédit harala yurma on ayide be confirmer yolo de hala ok wodi hamma merci beaucoup ko men hamma mi weltani kema ko hono yida émission sabbo hirande sabuna langandi dabani boli wal langarde kama mi toto hande elala hande ko futti mi commande sabu émission voilà ko dun non ko deyni mi mawdo futti pourquoi sabbo hirande wa mo fotti wonende mawdo futti on to futti ndi wa inoni do nanam sabbo hirande on ça veut dire que chaque mardi kala suivo émission go chaque mardi walli hirtoro futti ok joni ayi kadi dum darugol ngol kadi a waday quoi affaire karama ko yagal on wi mami chaque mardi be waddo be hirtodo futti wasi hirtodo gertogal burtama ko wili ok sabu émission jettete ka landang émission on junje ka der futtiri ok ok kombo weltantoda tawa mi weltani ke troupe théâtral Hayoti Ferré ya hewro ma do ne weltano tous les téléspectateurs de Jama TV tawa wi golon to machallah émission weltanama du courage bon sens kono inata aja wa
bay min hande mi fokkitiɗo ko boutique o mi sodugo joni non accu ɗon non na on aja ɗon aja o nodduɗo ɗo a nodduɗo directement o waɗi mi agressé quoi mi pottayma koye pelelti ha mi gayna ɗo tum on aja ɗon non on aja ɗon par ce que faala bonnude futtiri mandi e kono noon min ko on no weliri mo junji hoore makko han ɓurti ka émission ok kono noon wo iɗandi si haalam fi émission ñamete sappo hirande o haali ɗum ɗon aray o faalama ɗum annade joni noon wo ko so sayfon nene on o landi kadi son sayfon nene eyyi mi acciraymo par ce que min nenan la yiiɗi nenam la gandi fof no yiiɗi nena mum kono min la gandi ha kam yiiɗi nenan ɗon ko ɗum waɗi mi accanimo quoi sayfon mi accanimo joni takkanmo ɗon e jawma naturel kadi ok merci Mody Hamma merci big up la yuro kadi président hawti feere ok merci merci beaucoup jarama merci beaucoup merci beaucoup wuri arti tukkiɗuma vidéo merci sami sina ɗum jombayata sami sina ɗum jombayata nene jomba merci beaucoup Rika sami sina ɗum jombayata nene jomba baba jomba si neeɓi seeɗa on taw o yaltay daron taw on bobo mo gon manduɗa ndesan ko onon heeɓimo ka ha nokka ko gonga olo fuɓɓen jurko ni ko wara jure jibinilmo no haniri noon so wala yurno no safu merci beaucoup jibinimo no hani no ne'imo dankimo ha hewtika ko duwa okkitirede ƴettuɗon mo donc ko ɗon to mi rewata min heure ménage o manduɗa woni Housainatou Tepito Ngettingueji heure ménage ndesan ange Mody ma Samba coucou merci beaucoup o weltanama Tepito Ngettingueji o heure ménage kadi o manduɗa woni Aissatou Korka manduɗa ko dimanche feƴƴuɗon o wonno pere makko men lombi andi ko ko baaɓe men amali kono men hillodiri laaɓe tati tun après men jooɗi voilà merci beaucoup heure ménage Aissatou Korka men weltanike kala wonɗo men data o sayi ɗo Korka Tepito nge yembolde o hiwrama fota wona seeɗa mi yejitali nenan fota wona seeɗa wuuri préparor onete o clip naturel on préparor ɗam fawanalamo ɗon à côté après ko woni sonnude tawi to kadi son sayfon nenon on ɗon kadi faamu ɗon voilà merci beaucoup Rika 100 000 sina ɗum jombayata musique on no mari importance min musique on konetuma min allo salamu aleykum allo oui assalamu aleykum DJ wow aleykum salam ne ala tan osilati falma nun gole Rika osil oui ko kanko arti mi falma nun gole Rika fi o somma ko ɗo ko fi nden lowande nde o felli ɗon yettomo kural go hewtiga anan fi nde lowande nde o felli ga clip on kural go hewtiga amen ga awa jento ngal hewti aujourd'hui le monde para kuy kural ngal hewti kam on ton tingueji ton gongal ga hewtinga felluɗa ɗo joni ga to mi hendi kede o message 30 personnes ma yi saabu kural gotal ka ɓeydike sa ɓeydike no aratu ɓeydike ko ito ambulance o mon nande nini ka ese ay Mody Hamma no fellude to mare surprise ɗon andi on aray ɗo ɗiɗon andi on aray ɗo eyi on aray ga de ay ɗum ɗon sa après so ngari ga non men ara yo ɓe maranme ok awa wuuri no mari juge no mari awo men nattora e kural ngal voilà wuuri no mari juge no mari avocat ɓe fof men adda ɓe ɗo son haalali noon ɓen ɗumaɓe ɗon honto kural ngal rewi on haalay ko honto ngal rewi si ngal yoɓɓuno paasi si tawi ko place ngal ƴettuno walla kural ngal wuuna ɗo ha Guinée ha Tingueji on haalay ɗum non mi tunga futta mi andi ko ka téléphone ɗo nga rewi sa andi ka téléphone ɗo nde ndalde émission ko ɗum waɗi ok merci beaucoup ok ara mi salmini Mody Hamma moom fetti also ok merci on jarama merci beaucoup merci beaucoup aussi ko kanko woni ko naati donc musique Rika no mari importance donc min ko honde tuma mi andi musique on no mari importance ko koto an hono kotira wango ko gawo jibina Sénégal o meeɗa yaade Guinée kono mi anditi noon merci neniraɓe men merci babiraɓe men par ce que fiyo ndum babiraɓe men ɓen si ɓe heeɓi ɓiɗɗo tawi ko gawo jibina ɓe andintinaymo ɓe haalnaymo ɗengal pular fi wato yejjutu fi wato terto culture makko allo salamu aleykum
allo ɗuyte télé on allo oh merci beaucoup il est parti en tout cas nodde men kanda woni que 78 116 116 82 38 merci ɗuyte télé on il faut diminuer le télé ndesan hakkila yeeyi o man ɗa woni Aïssa ndesan Aïssa Aïssa la directrice ndesan non konnguli iɗa andi wonde ɓe nayi si otowal par exemple sa ƴawi oto iɗa andi ɓe mi nanayi oustaz Taybo no wajo ɓenna par exemple Allah no mari inde buyi ya allahu ya ahadu ya ɗuma e ɗuma onenete no woodi inde goo ɗe annduɗa jama on andaɗi ko maɓɓe gande ɗum tun andata ɗen inde ɗon par exemple sa ƴawi otowal ngal harno fokkiti e laawol yo Allah dandu ngal faala ɗumannade wawose accident waɗa e joni nen ñande kala inde Allah nde annduɗa andano ko nen ñande anday ana ɓena usubillahi bisimillahi allo salamu aleykum ɗuyte télé on allo salamu aleykum merci beaucoup aray ɗo wawi ɗude télévision mo so noddi ko honno mi ƴetti on exemple ɗon français kala mo ma haala konngol majjirgol ma e français sa ari a jooɗoɗi Aïssa la directrice fama konngol ngol artay allo salamu aleykum 118 116 82 38 on nodday tun so noddi ɗuyte télévision mon merci grand Ibrahima Kindia merci beaucoup min hiwrikemo jikke foli min weltanikemo fota wona seeɗa allo enne goɗɗo ka ligne allo salamu aleykum o yeyi voilà donc Aïssa mi salminamo depuis ton e Keur Massar merci beaucoup ndesan kala konngol majjingol ma e français sa joddi e makko so inimata o ça va bien ça va en fait que le travail ici c'est normal andi fen mettimo yiide andi ndesan ko ɓenta kon sa anda no anda sa jangga no jangga mi artu minimo mi wata français on de min ko pular mi wawi kono ay simi inonoy min haala français mais batare mi wawa par ce que français jo haalta ko rulloɓe erɓe merci beaucoup weltanama fota wona seeɗa donc wuuri e yahay tun o manda woni Ibrahima depuis ton e Gueule Tapée so ƴetti oɗo allo salamu aleykum o yeeyi merci beaucoup e yahay tun eɗen andi Ibrahima depuis Dalifort honnete Gueule Tapée no landino musique manduɗa woni sayphone naturel yehendare mo joni atten ka plateau men tan ala so mboore wongay ka plateau men sappo hirande merci beaucoup yehendare en vidéo joni atten mais jonnamo allo salamu aleykum on hiire jaam ɗuyte wolintelo on jarama de tan ala toon jantun golla ɗen a yettude Allah ɗuyte volintele on seeɗa maɗum potito toon ka télé awa on ala toon no masude jantun golla ɗen a yettude Allah kore ɗon sabbi hirande onon kaddi min onon kadi ɗon sabbi hirande ka meɗen sabbi ɗo lutati aray ok awa ana mbaɗango ɓattaki ɗon innude si aray ana kon salibateri onon kadi maɗan meɗen mbattonde maɗango no laginde layla jangol naaro ɗo yeeso ɗe balɗe onno maketa ɗon ɗo nodda men honto kay no ɗande Mamadou Lamara noddira on Fass Mamadou Lamara depuis Fass Mbao Fass Médina Fass Gueule Tapée quelle Fass homboy Fass Play Jazz ok way no ɓe Fass waɗi antum Mamadou Lamara na Diallo ka ndaaro émission mon ko ɗo wadde ko foti noon merci beaucoup ok ko fimon maɗango noon ettoɗo arta nani awa ok wi ɗon
Ina fala ngo kan don son sai fon goto keso makko. Ok, inshallah joni mi watta ɗum. Ok, merci beaucoup. Ok, jarama Mamadou Lamarana depuis tonge Fass. Allo. Salaamaaleykum. Waaleykum salam. Allo, waaleykum salam. Mi indi waaleykum salam. Nala tong? Yantu nala tong. Iɗo e jam. Yantu alhamdulillah. Hana on mettu njuri si nato ɗon si noddu ɗon par ce que wito ngon no weeli ha. Ne. O yaali min kadi no voix ngo weliri no mi sansiri voix ngon. Eyo kono on heɓi hirande. Ko ɗum e sabbi sabbo hirande ko en fowde na e ñaamu ɗalol la nani. Wey. Hirande no arde ɗo lankala o lannabude. To felan komi yetto jallojo ton felan mi amay mi nani fi ñamete. Awo ngi non. Émission on no welde de sonjiri namina men ga ko yeɓɓi. Ko ɗum e faala koye mo wonu ga min ama ɗon tega ɗon daatu koye men. Pourtant men koye ɗon no daati. min fenatade kono kala komin haali ta hoolo quoi. Ta hoolo kono min fenata kono kadi kala komin nani jama fof anday ɗum ɗon min filitata kono kono kala komin nani jama fof anday ɗum ɗon awe awa gasi kono onon kadi noon minen meɗen ɗo meɗen amude bete jama fof no renti men onon ɗo sokiti e cuurun ɗon ama. Minen kam meɗen suuɗi ga mene wadde ko onno wadde ton ko. honno makete ɗon de Fatoumata Binta Diallo Ba Bari So Silla Bangura Fatoumata Ba ba ma ba gido do ko mi jotung deng ba ma ba wiri mo dai na tama prochaine fois mi adday piano wangal nani hakkunde Allah non no dati nani marno me yirande nani Fatoumata Ba awa don no me meden nabude ok don no me gonto de mi jitilan dogol Medina do Risis ok Medina Risis merci beaucoup weltanama ok jarama ok merci beaucoup Fatima. Okay. Fatoumata bintu Rasul. Wuri wattin ɗon big up mi fama. Big up non nanen wori ko fuɗɗoɗa haalde ka wanna elam vocal wonno vocal wuri addi to son oya son weltor ko waɗuma ɗon o tagi labaɗo e kanuɗo merci beaucoup Saifon Balde naturel Allah tagirma o mantor ko naturel message très important donc c'est très important no ari ha kanduɗa woni ko inata ɗon woɓɓe goo Allah no tagi woɓɓe goo ɓe ko jukkuɓe wata hay fusu ɓen ɗon ɓe waɗa Allah ko waɗi ha yo tagirɓe noon donc ɗum ɗon kadi ko yettugol Allah kala ko Allah fawi tagaɗo ko yettugol Allah surtout yettugol Allah no fuɗɗori woni yondinagol kala ko heɓuma yondinoɗa mi mawɗo futti siko o simis labaɗo ɗo simis labaɗo ɗo tumi mari mi yondino tami innu mi heɓay ko goɗɗo heɓi walla mi ɗum annayi ko mi ɗum annaki wey mi jonnon exemple on ɗon ko momi andi allo salamu aleykum allo jarama nala toon nala toon ɗo e jam alhamdoulillahi honɗum fewndi alhamdulillah meɗen e jam gonga ɓe ko whatsapp ɗon noosa moosa mi nanani minni ɗon noosa moosa alhamdulillah nani wallahi honno makete ɗo ɗo noddamen honto Mamadou Sirajo Diallo Mamadou Sirajo Diallo Dakar Sandaga noɓe marché Sandaga waɗi billah meɗen ni gulendi nani ok ko commerçant toon walla o ko côté ɗon tun hoɗi ɗon mi nanade mini ko Sandaga hoɗu ɗon walla ko toon wonɗon e yeƴorade ko toon wonɗon e gollude to Sandaga men goɗɗi plateau Sandaga men goɗɗi ko toon men kolta ko toon men goɗɗi ok no ɓe Sandaga waɗi ɓe jaam alhamdulillah min fof miɗen e jannama ok ko hombo weltanto ɗon ko honno yiiɗon émission sabbo hirande kori ɗon marani mi hirande taw
wallahi miɗen marano hirande ko fas ɗo hirtore Sénégal akko o mi yewti Sandaga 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 yo Sandaga Sandaga yo Sandaga Sandaga yo Sandaga to felan komi yetta jallojo ten felan simi anam fi ñamete ko ɓe mi ama no ɗo weltana jama tigi no daarede ɗo mbiɗa weltani o moƴƴa émission ji muɗi no welamen ok merci beaucoup ko télévision ko télé mon wallahi on jarama ok yaafe annitino men inde nden tum mi winda ɗo hakkude Allah ɗo andi si mi win joni teganaɓe ɗo après teganaɓe ɗon boma meɗen jenti on noon hey mama dare mama Arim bama ding ding hey mama ding ding arim bama honente annitine men inde nden ɗon tum mi winda ɗo ani porto ko bindi andi awa gasi Allah inde nden annitine men Mamadou Siraju Diallo Siraju Diallo oui ok merci o weltanama arano kadi ko Mali yambere mbeɗen hiroɓe Mali ɓe fof yambere Mali o yambere Mali yo yambere Mali yambere Mali yo yambere Mali sukaɓe laywaɓe yambere Mali yambere yiɓele baɓe yambere Mali dande wela o muñorto ɗum ɗo nani kono dande wela nani dande no weli ko ha ɗo wallahi bigo pas toi to waɗo hami yaltina so mi kala sa sayfon so manti guerto ha ngal indi ngal wawi wirugol ok merci beaucoup abarkara meɗen jentoma meɗen darde ɗo Sénégal ok merci wuuri a nani ok wuuri a nani ka ok merci beaucoup o weltanama merci Mamadou Siradio Diallo ko ɗon tun hakkila yeeyi o manda woni Siradio Sabi Diallo merci beaucoup grand Hamidou an kadi o hiwrama mi anditi noon heure komin heddori kon ɗuuɗa kono mbiɗa wawi wadde hombo walla noddude ka téléphone an ɗo wonnola nodde ka téléphone an ɗo min andi ka yetto barijo teddu ka yetto bari ɓe naka téléphone ɗo noddete kadi numéro officiɗo woni 78 116 82 38 waton waɗgol noddon min ganiti noon émission ko émission sappo hirande tous les mardis à partir de 20h ha e 21h ɓawo nde anduɗa min ganiti noon à partir de 17h e mardi jeɗen ha e 19h oɗo no ɗo oɗo honente tekki teki jeggu das mbatekin rojeguin tecta on andi musique sénégalais émission sénégalais no waɗa ɗo ene mayna so tous les jours lundi ha e jeudi ka wuri 17h ha e 19h ha e vendredi lundi ha e vendredi 17h haray mayna so kadi no ɗo kadi allo salamu aleykum allo jarama nana ala toon ya jarama ono maɓsude ɗon e jaam o weltana merci beaucoup onon ɓuura weltanede merci o weltanama non o inni mi weltana kono kanko ɓuura weltanede fiyandu par ce que ɗe hendini ni allo salamu aleykum merci beaucoup kanko ɓuura weltanede fiyandu par ce que nani nini piiji ɗi fof no ɓeyda hay crédit no ɓeyda wa an ƴetta crédit ma famata no ɗo binta no ɗo mariama no ɗo Kumba no ɗo lamarana mama no ɗo noddali ɓe nodduɗa émission on sa iniɗa weltanilan komi ɓurma weltanade merci beaucoup allo salamu aleykum ayne goɗɗo ka ligne allo allo on jarama tana ala ton no marsude onno ma kettano ɗo nodda men honto Mariama Keso keso wona kiɗɗum ɗo seedi Mariama Keso ɗo nodda men honto il est parti merci beaucoup Mariama Keso ɗo wawi nattugol hana ko mo joɗɗuɗa ɗo mbari joma mi anda ko jajirama kanko woni inde ɗon a ñama woni crédit ji ɗi acce ɗum resi a yalti kono ta hoɗɗo wuri il faut pas être loin par ce que à tout moment téléspectateur jo no wawi lan tawde ɗo bante ɗen yo no wawi fuɗɗorade no wawi haɗude ka rési toon oui sa yeehi noon haɗay ko gaɗe woni arde merci beaucoup mi weltani keɓe fota wona seeɗa donc émission ko émission sappo hirande mi waɗa tous les mardi à partir de 20h ha 21h ɗo e Jama TV min ganditi noon émission ko émission divertissement émission humour embouteillage ambiance donc min ganditi noon
ami waɗa wawi invitude ɗo artiste ɓe jouɓe théâtre wonɓe ɗo e Sénégal 78 116 82 38 allo salamu aleykum allo hakkilla yeehi e Mody Hamma min lang andi Mody Hamma no wawi bippugol no wawi bippude goɗɗo e téléphone mais min wuuri télé goɗɗo no wawi bippude ka e télé allo salamu aleykum oye ay ton bippu men nodde men meɗen faala noddede men ndesan jiwo on weltijo go o soodi téléphone seeruɗo o meeɗa ko noddede makko aba mi aray allo salamu aleykum ɗuyte télévision nala toon allo nala toon no marsude jantum ɗon jam jantum bisimilla ka sabbo hirande ga aw wonno way toon alhamdoulillahi honno makete ɗon ɗo nodda men honto make alseni men noddan zone de captage no ndiyan ɗan zone de captage kori ɗuytike joni ɗan ɗuytike moƴƴa nan men ndiyan ɗuuɗa alhamdulillah ko to mi arta hirugol hande awa nan hirden ɗo no weeli ha meɗen ayni on ɗo ok merci kori télévision no laaɓi to moƴƴa hara wa ali wasifa no laaɓi yermugo ok merci no andi ko wuuri woni ko rukkunga ko ma laaɓa jarama ok inde nden Alseyni Alseyni zone de captage Alseyni ko marié ka ko célibataire selbatori mais ok ton goɗɗo on kayla goɗɗo kamon ton i sonnajo oui bien sûr siɗa falade jommo gongol kon tum faami no yaali juɓɓen taw yokkete anani mi hewti joni awa yani noon mi ala ɓeygu jagaɗen fota ko yiyoyayanata ko yippe wancin kasi aɗon joni alaka jallinire min nima ɓeygagoya mi fano men ma fano jombugol on ko modi makko sali wo mariage o wattake Dakar woko folo hara binde makko ɗon hara mi waɗari ga réception cadeau hara kala aro addo cadeau ko kasangue peeli addata kede a jombi joni mbiɗa andi ko nani ko fingol jangol nanɗa huluɗa ɗayni hoorema garan moka bira makko taw ok awa albarka ɓuron jaɗama mi hakkidi yo albarka addanali men yirande henni albarka merci beaucoup merci Alseyni depuis ton e zone de captage merci o weltanama fota wona seeɗa donc a wuuri prépare moment on heure o noon no yaade kono prépare tumbo ma on waɗenmo si tawi woni wode ko hejji ɗon hejja so woni ko piiji ɗi wawata hejjugol après on va trouver une autre solution voilà yehe ndar sappo hirande so parade waɗan big up na fuɗɗino haala jiwogo weddijo an mo soodi téléphone keso téléphone guila soodi mo woni hari ko téléphone bouton o jogiti sono be jama nodda e mo piri téléphone sonayi kirkirki hay télécentre mi nani sa ko sabu makko waɗi télécentre ji ɗi fof sokki par ce que allo salamu aleykum allo salamu aleykum hey kippu fi téléphone ma o ngang allo merci beaucoup il est parti jiwon guila ko téléphone bouton o jogino hari jama o nodda e mo o soodi téléphone keso mi halta publicité téléphone marɗo valeur o jooɗi 2 ans goto noddade mo téléphone sonali allo salamu aleykum allo oui waaw jarama ɗuyte volinte long allo oui ɗuyte volinte long nala ton jam to no marsude seeɗa mais sista kon ɗum fewndi jam toon fewndi ok konno makete ɗo no nodda men on to
Muddatu Diallo. Muminatu Diallo. Muminatu Diallo on to wonda men noddude. Grand Dakar. Me gando no napeti Dakar wonda men noddude hakkunde Allah. No be Grand Dakar wadi. Grand Dakar. On duita télévision non. Hedo non ka téléphone mon. Okay. Okay, no andi men noppi amen di wela so wadi non tum me nawi quoi fami. Mais émission on no weli dey. Merenga maga. Kono wonda ngamirde kere o wale ni tik ding kurumba bonga. Kurumba bang. Eyway inen de ko Muminatu Diallo. Merenga bo Yetta Diallo kan. Yetta Diallo no rawna. Wo hino musigite ay be hino yangi ndarobe awada tuggeture ara be battata ko sakko be heba. Wala bay mo ala Diallo jalatade tobe. So jali Allah waɗay mo ngelde nde anduɗa nde fuɗitata ha badan. Tagaro men on son Kinjo on keson. Kinjo kanko e Blackberry. Kanko e Blackberry on. Kere onon on naati? Kere onon on naati? Parce que Jomba naati o wi. Jomba naati. Onon non on naati. Jomba naati on. Onon non on naati? No, men naata ko men tali batte. On ala darde météo on. Wo engal wo jangol no ara do. Acca men ta ko tali batte. Awa. Okay. Subi ke Selbaturi en wala Selbaturi on gonga we. Okay, merci beaucoup. A weltanama. Okay, merci beaucoup. Wuri maramo don honente King Joe Blackberry on. Hendaren clip mo merci weldi jo anji on. O jodi 5 ans mi anda 5 ans goto no dalima on téléphone on. O jodi o ta ni wa kanko kondu wadi. Himo andi o habida e goto to o habidale wo nobe mo noddugol ben. Kono hakkille makko yeyi juulugol ngol o ala e respectude o ni no gasa ko ala julde konko do wadi aray wa jo watti juulugol kono o janga so julde Allahu akbar to andi Allahu akbar jangugol ngol Allah mi nodde Allah e téléphone ngol sonu Allah e téléphone ngol sonu Allah e téléphone sonu taw ko Amadou allo assalamu alaikum allo. Ok, merci beaucoup. Wuri yehendaren clip moment say o pari sengi wido yehendaren o manda woni King Joe Blackberry arteng wayno ndiren. Allo assalamu alaikum. Allo. Alaikum salam wa rahmatullahi. On jarama de tan ala ton. Allo. Duite volintele on. Télévision mongon. Allo oui, nala ton. Yanto nala to mo. Idonge jam. Yanto alhamdulillah. Ok, kono magete do no dame honto. Mere ma te mama dilla mere ngada be pri Grand Yoff. Ok, no be Grand Yoff wadi. Grand Yoff be ni jam. Ok, merci beaucoup. Kono yidong émission. Wallahi émission mo no weli wallahi men wette dum. Ok, merci beaucoup. Ok, me ngatana mo inshallah. Ok, si émission gasido. Si émission gasido. No way si vude ka télé me ngatega ko clip men tegata inshallah. So gasi tum si ko émission gasido ko say fono wona wattede ko fa ande ko fi mo wattana. Ok, anitine la inde ndeng. Mamadou Lamine Diallo ha? Mamadou Lamine Diallo depuis Grand Yoff. Ok, Mamadou Lamine Diallo depuis Grand Yoff. Ok, merci beaucoup. Ok, merci. Ok, merci beaucoup Mamadou Lamine Diallo. Wuri yehendareng moma on c'est arten joni may.
ballo konno mi watta mi altaga kaso konangi haju ala kutu konno watta seda jama siwel dube habi na pigi sori aciogi do ne taingabu siwel dube habi na pigi sori aciogi do ne taingabu mi utama be undo ko mi falama nene malandi noma abe malandi noma koto malandi noma nyaja malandi noma papa malandi ma babe ma ube malandi noma hey mi do ida mi ala koptum mi do ida mi ala koptum kono mi watta mi wonna e jama mi wallahi berde mi ala koptum kono mi watta mi wonna e gidom nene alandilam babe alandilam koto alandilam jaja alandilam papa alandilam babe maube alandilam ko mi e bibi eti baba hay se ngati mi onli baba be nay diru kwanti ngini kaute majentito kadi kaute anjentito ay pemengu bete ko wonno wadete sai on feundito kori jodo den mi joden feundo mi falama e feundo ko falada mi do ida mi ala kordum mi haldi e babem inni kambe kabe subani mano odon jonga Merci beaucoup mi jombamo sila yiɗimo mi jombamo Rika merci mboma merci beaucoup mi weltani ke kala wonoɓe darde nodduɓe ɓe mo manda woni Mamadou Siradio Diallo kankadi o weltanama merci weltanama photo wona seeɗa o manda woni Alseyni depuis zone de captage kankadi hiram photo wona seeɗa wontirɓe Grand Yoff ɓen kamɓe kadi ɓe ijjita kayne goɗɗo no kaligne allo salamu aleykum allo salamu aleykum allo ɗuyte folin télé on
allo Wai to. Nala to no masude. Alhamdulillah. Ine no dame honto. Oh, il est parti. Merci beaucoup en tout cas. Me weltani kemo fota wona seeda. Donc me ganiti non émission ko émission Sabbo Hirande mo wada tous les mardis à partir de 20h ha 21h do wonde hombo min pay ko mon ko DJ Bass mawdo futti. Donc me weltani ke wonnobe men darde be fop wontirbe ka page Facebook ben no wada commentaire di mabbe no wada aimé kambe kadi be hirama Seydou Bari. Merci beaucoup me weltani kemo o mando da woni Maymouna Moumadou Mouminatou Diallo donc et toute la famille Diallo depuis ton kanu da woni tonge e Grand Dakar mais huri kebe foto na sida donc King Jong o yi King Jong en tout cas me ganiti non King Jong ko artiste jo mardo tala mano da ko fokkitudo wonde lawol et puis moi j'aime cet artiste fou nous parce que himo suudi ko dum woni artiste jo parce que artiste be buy ko honu watta be yaw développer minanay buyno hala dum mais ko gonga non artiste jo doa suudagol na ko woni be yatamo donc King Jong ko artiste jo manduda min do meda yaltuda mi fotte mako wax dege yalla imo suudi donc ko woni artiste jo jama ko humpema. Merci beaucoup King Jo fitirin o manduda woni Blackberry mo ton kanduda depuis tonge Paris donc ko weltanama artiste be wonti be tonge Paris be fopu wonti be tonge Europe ben koto jaawo manduda kankadi il fait la fierté so yi tiatat Guinée wodi ka hewti ko barke Allah makko mo tawaye mum si feƴƴi ado makko no wonno Modi Haruna en kono ben do na génération amen donc mais ko koto jaawo woni génération manduda kanko men yi ko watta ko men tawama fewno makko donc me weltani kamo fotawna seeda o manduda woni Hege Jemma Cerno Coppi respect à eux me anduda be hibe représenter men Europe ko anduda c'est la première fois be yaha Guinée be iwara ton yaha wada ton imour wada ton comédie donc be weltanama enne goddo kaliñ allo assalamu alaikum. Oh yehi merci beaucoup noté men ko 78 116 82 38 merci beaucoup me weltani ke équipe technique allo assalamu alaikum. Allo salam alaikum. Merci beaucoup et donc ko to mere wata me weltano équipe technique Jama TV be anduda si golle de labama ko barke Allah mabbe parce que son yi lang hala kongol no yalta ko barke Allah mabbe kambe woni kam masinji donc me weltanto wontirbe ka galleji mono ndar me wontirbe kala butaneji ben nawni wali yo Allah okkorbe cellal be immito e jam inshallah émission ko émission mabbe parce que goddo no way nawnude har ko souci madum stress woni ko nawni mo donc on est là pour vous on est des docteurs quand même allo assalamu alaikum. Allo assalamu alaikum. Alaykum salam. On jarama de tanala ton. Jando. No masude. Deda. Ko honno ma keto non do dame honto. Honno inete don non dame honto. Yakuba Diallo. Amzo Diallo. Amzo non dame honto. Castor Amzo no be Castor wadi. Amzo kono yida émission. Émission no moƴƴa. Ok da wawi ɗutude volume télé on seeɗa maɗum potitoɗa télévision ko palan wattanan son alkasayo. Alkasayo na alkasayo. mais est ce que mbiɗa wawma ñawlade ha prochaine émission inchallah par ce que temps on faydala ni inete grave maɗum si émission gasi si émission ɗo gasi si émission ɗo gasi do mi coupe de direct do way ndade ka télévision men feƴƴinay clip o inchallah. Ok, merci beaucoup. Merci. Ok, merci beaucoup. Wuri sokanan lignon parce que andi temps ko heddoru en kon lanni donc si mi hewti do bandandu mojay donc mi data yawgol mi acce on do me do gandi ko programme télé donc do gandi ko programme télé wayri ni hande sa mi jetti temps buy me do gandi ko 1 heure de temps woni ko mari donc mi weltani ke téléspectateur be Jama TV jodi be no ndara mi bawde anduda ko télévision Jama on bawde anduda ko si goddo no mari holli man no mari jawdi ma no mari dum an a holli mo da mari jama ko am mari jawdi bay ko jama on woni jawdi din donc mi weltani ke équipe technique fo Jama TV wuri o weltanama ka resi mi weltani ke cameraman be ben donc mi weltani ke kala wonno be darde mi jonno rendez-vous mardi aro inchallah à partir de 20h ka émission mon Sabbo Hirande merci beaucoup Resi.